Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayi kadi en garti e windande men hande ekko bindol. Allah walli noon mi holli noon baa o no masirte to banggue A. Mi holli noon baa o no masirte to banggue I. mi holli noon baa o no masirte banggue E. hande noon oɗon kolle no masirte to banggue O. Bisimillah, naati noon jangde. On jii ko ɗo gaccirno ɗon be bee eb eeb beb beeb ɗiggima taw ɗum ɗo joni ene yawni to banggue bindol, kono sa haalna ko windete bindi ko ene heewi. Wadde momten mbawen dañi kadi en janga. itten e tawa ɗiggi, itten e tawa ɗiggi, itten e ɗiggi, itten e ɗiggi, itten e ɗiggi. Garten e masɗe men. Hande ko O mbatten hen. sen mbaɗi ni mbiyen bo, sen mbaɗi ni mbiyen boo. Gasi ɗo haaɗi. ɗo kadi ko o adi arde mbiya obbo. ɗo ko o ɗiɗi mbaɗɗa mbiɗa oob oob. ɗo ko o lumbi hakkude mbiya bobbo. ɗo ko ɗiɗi ngoni ɗo aɗa fooɗa mbiya o boob. Gasi ay o gasi ɗum ɗo natare nder a jangi a jangi I, a jangi E. ɗo ko o janguɗa hande. mbasa jiiɓade. ɗo ko bo boo ob oob bob boob. Gasi ay hewani jawa wawde kadi jawa ñitade certa e dawa ko so heewi joni ngama taw ko janganɗa e ñalawma goto ko donka ɗum wawde woni aɗa janga aɗa jangguito aɗa winda donka tan faamu jahata ko ɗo tan kaɗata mbasa tampini hoorema. ɗo so ɗiggi jahano jangoya A o, so gasi jangoya I o, so gasoyi jangoya E o, garta e O kaddara ko goto woni U. wonan kadi a gayni baa e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo. so gasi tan hankadi baa gasi kala ko jangete ko fate e goɗɗum ko wona ɗum ɗo a sirti hen. Jangde seɗani, teskuye tan woni jangde. on paami ɗon? teskuye woni jangde. teskuye woni jangde. wadde hande janguɗa ko bo boo. ɗum woni masɗeɗe keeda yeeso. hakkude o masɗeɗe gadi arde mbiyata ko ob oob. ɗo tataɓal ngal ko o lomboto mbiya bob, pooɗa mbiya boob. dow foɗata bo ob bob. lesso ko porle boo oob boob. gasi ɗum ɗo ɗiggi tan andu a heeɓi ko heewi a tinani. ko heewi keɓɗa a tinani. kono mo anda noon anda ene jaɓana ha anda. ɗo joni en keeɓi bo boo, en keeɓi ob oob, en keeɓi bob boob. gasi en tampani en jiiɗum law en gayni law hadema jippade taw ka wawi alo gatan jangata gaynta jangude ta a faami a gayni. ko faamon sohla jangde. jangde ko faamo sohla hen, wona tan hewde bindi ɗi wiide ba bi bo ala. andu ko jangata ko hoɗɗum. hande tan andon ɗo garɗa bo boo ob oob bob boob. ɗo kaɗɗa hoto yaltuɗo. hoto wiya yalta bawol ɗo kaɗɗa ɗo kaneɗa. ɗo mbiyeɗa ya haat bo boo ob oob bob boob. mbasa yawde
ko ekko bindol gonɗa ekko bindol gonɗa koye ba hede gonɗa ha joni aytan ba a hollama ba o no masirte to banggue a gasi yalti a hollama no masirte banggue i gasi a hollama banggue e gasi hande ko o kolleɗa gasi janggo kolleɗa u hankadi wona e gayni ko janggete e baako hankadi ba kalɗo ba winda masa a janggani ko ɗeɗo ma alluje woni timmani to ma mbawaki to ma ɗum ɗo ala huñade pular ala huñogol ko ɗemgal ma ngal janguɗa aɗa haala ngal jamma e ñalawma ɗo jangata ko bindol holno bindiranmi wonɗo wadde aɗa holle no bindirta ƴetten kuɗi men e carnet men binden bo binden op binden bob kaɗen ɗo ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbaniɗon janggon ɗigga an noon jiɗɗo jeeyede e jangde he bisimilla ma mbaɗa 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya wasabo ngara kalanɗa serɗiji ɗi belima jokkoɗa a yiɗa gaccuɗa ndeeƴa alluwol mon nan ɗon 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li onon wonɓe Dental Dina TV oɗon cuuɗi oɗon janga nanne juuɗe e poos mbaɗon Orange Money walla Wave nannon ballon jingon min jiya on onon wonɓe Facebook oɗon cuuɗi oɗon janga nanne juuɗe e poos garon jingon garon ballon oɗon balle oɗon jingane ciftere jangde e janguinoɓe yo Allah hokke nande e famde ƴette kuɗi mon e carneji mon mbaniɗon janggon ɗigga an jiɗɗo jeeyede heno nanɗon damal ma ngara bindoɗa ala debbo ala gorko ala suka ala ma o jiɗɗo tan wiya ara haalne sarɗiji ɗi ne welimo o naata o yiɗa o cewdeje wassalam